in podrima inde Allah jomiraɗo joom paɗe e bawɗi. in podrima inde Allah lamɗo ñalawma jobdijo o waɗowo ko wela waɗirano welira waɗane wela waɗanamo wela. en jettima kanko jomiraɗo e nemaji makko piltinde e meɗen. en calmini bandiraɓe worɓe rewɓe sukaɓe e mawɓe. hettiyankoɓe tedduɓe ɗo tawe ɗon eno tawre ɗon eko tawe ɗon e dow mum ko musidɗo mo jibba aɗa jokkude yewtere meɗen nde mbatten e kala subaka. tawani gonɗen koye deftere musidɗo meɗen ceerno meɗen Alhaji Boubou Sangon e deftere makko wiyetene mbaccoɗen koye men. en calmini musidɗo meɗen Mamoudou Dera gorko mo silla rewo walla mbiyen silla walla mbiyen silla rinjaw. en calmini ceerno meɗen Ndiaye Hamidou Ndiaye gorko mo Horkojere. en jetti ceerno meɗen ceerno Habous Diallo gorko mo Kidira. en calmini dendagal bandiraɓe kala ɗo tawe ɗon yo moƴƴere Allah woni men. en garino e deftere he mbaciɗen koye men ha to mbiɗen ngoɗo murto elle almuɓe ɓe wonde ko suhneteɓe e maggo saabu seeɗeɓe mabɓe kajotako kattotako ɓe e ɗiɗo goofi ɗin goofi woni dendingol Allah e tagore muɗum o sirku battam lamijo walla battam bonijo ko gofol ɓurgol mawnude e dow leydi. fawtade hen kadi so seeɗeɓe mabɓe ɓe enen jewtan amuɓe muɗumen ɓe jewtantaɓe tan wonde ko ñam golleji babiraɓe walla mamiraɓe. ɓe mbiya sama mam walla sama baay defanna li ak li walla waxanno li ak li. ɗum koye ɗemgal wolof. ɗum firtata e pulaar meɗen ko mama am walla baba am waɗino ni walla wi'ino ni kaja e kaja. ɓe cimtana ɓe golwolle ɓen no gurdam no gurduno ha almuɓe ɓe cikka sinno fof wonano mamiraɓe e babiraɓe mabɓe ala to l'islam o yettotono ma ala ɗo wodanno. enen gandi ɗum ko hunde hulɓinide bandiraɓe tedduɓe no gueɗe ɗe jiiɓori ni ɗeɓata sikkude ko Sénégal mo jimaten e jokli fof o wonde ko leydi ndi jibina e muɗum wirna e muɗum waliyaɓe Allah leliɓe mayri ha ummital fayi koye halkade elle ndiɗo leydi woni koye halkade jarabom ɗum hawnaki ni hande ni ko waɗoɓe sippiro goɓɓe ha e yimoɓe e nalankoɓe mbatti fiilede leppi ceerno joom jappere cheikh en e ndaw ko hulɓini o Sénégal hande ko gonga ni ko en human binneɓe so en jerodiri koye meɗen e waliyagal hohoɓe meɗen hande kono tugade e deƴƴere selew nde deƴƴere selew nde ɓe goni e dow muɗum hande nde enenne en mbawata tan deƴƴirde noon tan deƴƴere fakinde tuman en julɓe jeehi ha mbatti yuɓɓinirde dewle muɗumen leƴƴi laadankoji kotti e ɗum cikkuɗi ɗum ko hunde hulɓinide bandiraɓe tedduɓe yeru
saman yankoɓe hono rewoɓe wonde sanamuji sifaji ɗeɗon dewle ina mbeyodiri ina certi sanni eɗi l'islam yamiri ɗi no l'islam yamiriri ni eno ɓen ɓeɗon noɓe lenniri ni ɗum ko hunde sertini no feewi yeru resde rewɓe heewɓe ha ɓurtina keewal ngal diina dotti walla ko ɓuri ɗum bonde walla ko ɓuri ɗum bonde ni eɓe daroɓe mbiya ko alda e cuuɗor wonde Allah ko ceerno kaari walla kalifa kaari molare Allah e dow ɗum ɗo e ñaguima jomiraɗo yaafuya e ɗum ɗo ngol ɗon innitogol noon bandiraɓe tedduɓe te ngol ɗon innitogol eɗen mbawi wiide ko Allah hohoɓe diina laawol ngol ngol ɓe jeeya ngol haa e hohoɓe diina laabi goɗɗi ɗi heewɓe haa hay hen gooto wawa andude keewal maɓɓe no foti ɓe fof hay hen gooto ŋattata hunko muɗum ngam hajade mo walla waajade mo walla siftinde mo ko Allah haali tawde woni ɓe mbawa walla cuusa rewnude e makko sariya Allah o eɓe fonno wawde waajade ɓe kono ndaw ko hiɓini saabu hay nder deftere bible ene winda e muɗum wonde kala cirkuɗo hono dendidinɗo Allah e goɗɗum foti ko ñaawede ñaawore wargo ɗum koye deftere bible ni mi haalani to deftere qur'anil karim so tawi bane gorko ɓi nene ma walla ɓi bede walla ɓiye debbo walla gorko walla debbo mo gonɗa wakilu muɗum walla sehel mum walla sehel ma mo korsinɗa hono no korsinirɗa hoorema ni so goto e mabɓe rerɗinima walla deeyima wi'ima arndewen Allahji goɗɗi aɗa fawa jungo ma e muɗum caggal ɗum heddiɓe ɓe ngara jokkita ɗum a weddotomo kaaƴe ha o maaya sabu o darima e heddema wonde e joome subhanahu wa taala teddotoɗo woɗɗitindema Allah ko ni tigi ɗum laatorino walla ko ni tigi ɗum laatorto ha Israil en fof nana kula ha bakkudingol muɗumen pakingol ngol natta waɗede e takko ma ɗum koye nden ndeɗo deftere o haali kaɗo haala yoga e helifaɓe diina e seeren ɓe gontiɗo jeese almuɓɓe heewɓe ɓuranɓe ɗumen jinnaɓe muɗumen te jomiraɗo wino watande weeso wona Allah ɗiggane newanoɗe jinnaɓe moɗon rewɓe worɓe so goto e mabɓe walla kamɓe ɗiɗo fof na yeewu dookiɓe e yeeso ma nden wata ummin konngol mettugol tiinade mabɓe kono ɗannade ɓe walla ɗannade ɓe haala walla ɗannande ɓe haala woni ɗannande ɓe haala ma nehnoɗaɓe jurmaɗaɓe jenkidanoɗaɓe taw aɗa duwanoɓe e mbadi konngol leloringol hono ni ya an joomam ɓeydo e maɓɓe yurmede ma tolno yurmede nde ɓe jogino e am gila ala no ponmi ƴeewe simode 17 aya 23 ha aya 24 ma on taw toon kaɗo haala tugade e dow ɗum ha joni almami Bukhari habri ko arata ɗo ko e ko yowiti wonde
e yewtere hakkunde Abdullahi ibnu Mas'ud yo weli Allah woni makko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi e he maɗa an walla o wi e he maɗa an nulaɗo hol gollal ɓurgal moƴƴude caggal gonɗingol eyyi ko Abdullahi ibnu Mas'ud namtoɗon nelaɗo jaftimo wi julde e waktu holi gongol gonɗingol walla goɗɗingol ɓurgal hol gongal ɓurgal moƴƴude caggal julde e waktu o nelaɗo wimo ɗiggande moƴƴuɓe e jinnaɓe muɗum debbo e gorko caggal ɗum ko rewi hen wadde jihadi e nder diina Allah o woni ɗeɗo guettati almami men Bukhari tedduɗo o habri kadi kaaɗo haala gummori ka e nelaɗo Muhammad sallllahu alayhi wa sallam o wi wata hay goto ɓuran on jinnaɓe moɗon saabu kala baɗɗo ɗum jiya koye fedde yartudinɓe ko woni tan bandiraɓe tedduɓe ene moƴƴa paamen nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam nelira ko ha tafto ha ɓucca jikkuji meɗen ɗin gona labaɗi ɗi o nelira ko ngam jurum mo Allah jogui e windere nde sifamo Allah subhanahu wa taala teɗotoɗo tagirimo ni ene herti jomiraɗo o yernani en kestugol makko kanko nelaɗo e nder oɗo aya bandiraɓe tedduɓe daka nden noon neɗɗo o foti rewa tan ko Allah o ñemma nelaɗo o ɗiggan jinnaɓe makko ɓe ɗiɗo o moƴƴinaɓe kala saha sikki ala bandiraɓe tedduɓe sen jokki yewtere nde o wi so babiraɓe mon ɓiɓɓe mon dewireɓe mon suddiɓe mon kinɗe mon jawɗele mon jawɗele ɗe so tawi jejjitini on njulagu ngu mbaɗa toon taw oɗon jogii kulhuli ɓesnugol maggu ha e galleji ɗi cumban toon hodde gilli moɗon e ɗeɗo gueɗe ɓuuri mawnude eko jiɗɗon Allah nulaɗo mum Allah e nulaɗo mum ha e haɓanade konagol diina muɗumen nden noon jotoroɗe koye yamirore Allah woni koye lawol Allah Allah ɗowata hefreɓe simore jeenayyi ay nogase nayyi yanane wonde Allah e maleykaji muɗum ene juula e nelaɗo e hemon julɓe gonɗinɓe juule e makko ete neldonmo kofnali moɗon simore 33 aya 56 ɗum ɗo de ko nema mawɗo hertinanamo tan ko nelaɗo Allah Muhammad sallllahu alayhi wa sallam mo ganduɗon ko kañum foti ɓurde tiidde julɓe ɓe e kala ko jogii walla ko jeeyi gila e sukaɓe moɗon rewɓe mon worɓe mon babiraɓe mon neniraɓe mon ha e pittali moɗon ngal ɓural ene feeñiri walla ngal ɓural ene feeñira e dalillaji ɗiɗi ko famɗi fof sabu Umar bun Khattab yo Allah welemo o wi o yerni ɗum no hannirta ni e dow ɗiɗo dalillaji garoji
ko ummorade e nulaaɗo sallllahu alayhi wa sallam Allah itti yimɓe ñiɓere e majjere ɗowi ɗumen e lelewal alliyankewal ñande hasbore ma koko nafi julɓe ɓe ɓuri heewde e ko yimɓe ɓe wonde nafi koye muɗumen dalliniren ɗum ɗeɗo ayeje sikki ala nulaaɗo cuɓaɗo e mon ari e moɗon cuniɗon nulaaɗo cuɓaɗo e mon ari e mon cuniɗo e caɗele pawiɗo e dow mon walla pawiɗe e dow moɗon pawiɗe e dow moɗon ɗe haajuji mon kuuɓata e makko ko kewɗo yaajede ko ñallam ɓeriijo e kala eko yowiti wonde e gooɗele moɗon ƴeewe ka haala simore e jeenaɓiire e aya 129 min nelirani so wona ha gonon so wona ha gona yurmede min nelirani so wona ha gona yurmede wonande windere nde a nelaɗo simore 29 aya 107 beele wona ko kala ko ittina tabitinta sembinta cellugol dosgal ko ɗum waɗi hay ñola gurel hay ñola gurel gotel walla mbiyen hay bani adama goto so wona nulaɗo Allah fotani ɓurnede e dow jinnaɓe hame noon wonande yimɓe heewɓe ko helifaɓe mbaɗa yeeso e dow jinnaɓe te kadi haɗani ɗon tan ni kono ko ɓen halifaɓe ɓe gardinɗen e dow nulaɓe hakkude diggol e sirku noon woni ɗon tan mbimi ko taɓal hay hami am noon hewɓe taaɓi ngal ɗo keerol walla ngol ɗo keerol ngol majjiti natti wawde wonde serdude keerol yidde e keerol fondude walla nandidinde tagore e Allah ko tagɗo ko heddi koko taga wada wat ko ene wela tagaɗo ko ene tikkena tagɗo bandam tugade e ko ɓenni ɗo ko ina jari namnitade so tawi seeremɓe ɓe ɓurani en wonde goƴa muɗumen walla ɓurani ɓe wonde goƴaji mabɓe raddude jawdi e dow toppitade needi diina o wi tugade e ko ɓenni ɗo ko ina jari namnitade so tawi seeremɓe ɓe ɓurani ɗumen wonde goƴa munen raddude jawdi e dow tabitinde needi diina ndi ndi potni andinede ndi min human binne o e almuɓɓe waɓeno am ni fof so tawi laabi diina ɗi gorani fandare muɗumen laslire de yowitinde wonde e ƴellidde alliyankagal almuɓɓe muɗumen ina hani pamodiren wonde laabi diina darima darde fayodinde e cargol l'islam e Sénégal hani e jogli goɗɗi windere nde tengte Afrique banggue hirnage ko woni tan oɗo diina ko diina Allah subhanahu wa ta'ala tiddotoɗo mo neli e muɗum 124 ujunere annabi
kamɓe almaɓe e kan e almuɓe muɗumen yo ndew diina l'islam o feeñi e leydi Sénégal ko gila e temedande jeetaɓire caggal jibinede annabi Isa ɗum ko gila ko adine mu rabi ɗumen garata wonde e nder leydi ndi e hakkude temedande 11 fay temedande 12 ɗum tinninta ko gargol laabi ɓooyani noon fof jernen mbiyen adriya naati e Sénégal ko hakkunde temedande 15 fay temedande 16 tijaniya kañum ne ko temedande 17 murid sosi ɗum ko Cheikh Ahmadou Bamba koɗiɗo aduna hitande ujunere temedde 853 hooti e jomum hitande ujunere temedde 927 ko ɗum waɗi gila fuɗɗode wonno e Sénégal tan wonde ko julɓe ɓe jowitaki e haylawol gotol kam e samaniyankoɓe diina samaniyankagal feeñi koye temedande 19 e galgol franciyankoɓe adiɓe arde e sarde diina muɗumen o so gonga weɓantano en e nder ndeɗo deftere fillade fayidaji kewɗi ɗi laabi diina mbaɗi walla gaddi e diina l'islam laabi ɗi ganduɗon ko dewruɗi Allah ballitoji e ƴellidde Allah e ɓuuri ɓattade Allah e dow wadde naflaji walla dewe ɓeydi tortere musidɓe tedduɓe wi ene heewi rewɓe worɓe gonɗinɓe wonde no neɗɗo ɓuriri rottirde seeremɓe kalis ha e ngaluji fof ko noon ɓe ɓurirta wonde e ndenka e kisal e daɗal wororte hasbore e jeyli lakara fawade hen kadi yogay hohoɓe diina ɓe goƴaka ni andinde iwdi walla andude iwdi jawɗele ɗe jawɗele ɗe totteteɗe ngam wostorade dowuji jakorteɗi e muɗumen ɗi ala ɓe goƴaka andude ɗeɗo jawɗele holtoɗe gummi kono kala ko ari ɓe paw hen dowuji mawɗi taw dowuji ɗi ko dowuji jakoraɗi so tawi neɗɗo wawa yondinade e moƴƴere Allah e yurmede muɗum nde huɓata nde maɗum won hunde yurminide no fewi sanne fawde jikke muɗum e goɗɗo mo wona Allah e ko ɗum wawi wonde fof noon ko yande e samaniyankagal jibinowal ko wiyete ko wonde yeddalankagal yo Allah e moƴƴere muɗum yo Allah e moƴƴere mum nde huɓata dandu en hen amin ngam Allah subhanahu wa ta'ala tiddutoɗo waɗɗaccana may e meɗen waɗɗaccana may e meɗen lelo e kisal ñaagoɗen Allah joom yurmede huftidinde nde yafotoɓe yama tawa ɗin dowuji ma wood ko nafiɓe to nder galleji to nder goble mabɓe saabu ko maaƴe ɓuuri hatojinde e majji e wuurɓe nde tawno maayiɗo ina famɗi guurɗo maayiɗo ina famɗani guurɗo nafoore dewram dewiro am gorko dewiro am debbo armo kala moƴƴere jippi andu anmo kala moƴƴere jippine muɗum yettiri walla mawnirta ko konngol walla konngol leloriɗi ni jakkani yewtere nde bandiraɓe tedduɓe
ceerno ene haala o deƴƴani o ƴewni o wi e hema dewiro am gorko e hema dewiro am debbo an mo kala moƴƴere jippinde e muɗum yettirta walla mawnirta ko konnguɗi leloriɗi hono ni o wiya jarjaf firim bi ɗum firti komi yetti ceerno o jarjaf cheikh bi ɗum firti komi yetti mawɗo e laawol ngol musidɗam e ley nde ɗo moƴƴere Allah wona sabu joome keɓirɗaade neɗɗo kadi heɗo kadi ɗo no moƴƴi heɗo kadi ɗone ko joomi tindintuma holko joomi jertintuma e muɗum an tagore Allah mi rokkima ñiɓirde e nder reedu nene ma mi wurni yeeso ma mi murni yeeso ma murnugol wata hulde mi huccitini yeeso ma bange ceeci nene ma wata hendu ñaamele gettindema mi waɗanima ƴañorde bange nano e ñaamo ngam mbawa foftade bange ñaamo heedi toon ko heeñere bange nanoma ko jofe mi janginima wawde darade e jooɗade e nder reedu nene ma beele ene woodi e oɗo aduna bawɗo waɗandema ko wayni so happu jippugol ma yonti mi nula maleykaji e ranga ara jaɓɓadema e gooto e sigeji bibje muɗum a jibinama a ala ñiiƴe ñamirɗe a wawa hutorade koyɗe ma saka jaara mi heblinima ɗiɗi cewɗi e hendu nene ma walla e endu nene ma mi heblanima ɗaɗi ɗiɗi cewɗi e endu nene ma ilnoji ma ko wiyete ko kosam ɗam muynata taw kadi ko ɓuuɓɗam e saaga ceeɗu ndamsuɗam walla ko dabsuɗam e saaga dabbunde sa ɗanaki nene ma ɗanotako sa ñamani nene ma ñamata nde kellifuyeɗa walla nde kellifuya naati mbattuɗa yedditade mi sikkitade mi a jasnata hay ko foti no ceeɓendi jiyal e wadde ɗum e yeeso am ɗum fof e waade noon haɗata sa ñaaguimamami mi rokkete sa erimamami mi notete sa tuubi mi jaɓante tuuba boye ma ina moƴƴa ciftinen e ngal ɗo daawal kawnigal kulɓinigal jonngal jomiraɗo subhanahu wa taala teddutoɗo hato jinano wallede hay goto wona cheikh bi wona sirin bi jomiraɗo subhanahu wa taala teddutoɗo o sifniri en wonde ala ɓe poddaten walla ɓe pondaten ala ɓe ɓe pondaten mi ala ɓe ɓe pondetemi so wona ɓe tagmi
ala ɓeɓe ponde temis wona ɓe tagmi hay batti ete kañum e hoore mum ko tagaɓe kamɓe koɓe koɓe tagaɓe fawti hen kadi dandataɓe nde tawno ɓe mbawani hay dandude koye mabɓe ƴeewi simore jeeɗiɓiire aya 149 fay aya 149 en jananama neɗɗo ene yaawi yejjidde no feewi bom min keeɓi hadisa nenaɗo goto sallllahu alayhi wa sallam mo imam Bukhari habri woni ko ni lelori hay goto ñamata ñamri ɓurdi moƴƴude indi liggori juuɗe mum ko ɗum waɗi nenaɗo sallllahu alayhi wa sallam nuraɗo Allah duwade yo kisal Allah won e makko ñamatano so wona ko liggani hoore makko ko liggani hoore mum e to ɗen ñemtinde baɗe e golle nelaɗo ɓurɗo timmude e tagore almami nulaɓe kono nelaɗo men Muhammadu sallllahu alayhi wa sallam kañum e sahebaɓe muɗum yo weluyo Allah wone mabɓe e dow toɓɓe ɗe kabra ɗen ɗe gurdam mabɓe Umar bun Khattab yiyama ene welni talde tew e jungo muɗum nano wongo ngo ene tami sawru ete oɗon saaha tawi ko laamiɗo julɓe Ali ɓi Abdul Talib yiyama ene soodi tew ene waɗi ɗum e sonkoƴere muɗum ene wakki wondiɓe makko mbi ɗaccu hakke tinno tottu min bakkono ma o jabtiɓe o wiɓe ala ononne kon jinna o wi ononne ko jinnaɗo ɓuri handude e wakkade jeygu mum Abu Hurayra nde fiila lefol laamu woni gouvernement to Madinatu Munawwara tawi woni sahaba muɗum ko khalifa Marwan waɗi saha o ari jeere omo wambi waare leɗɗe omo yeeya goppane laawol gouvernement o ɓenna goppe laawol gouvernement o ɓenna yimɓe ɓe ene mbiyani goto e sahabaɓe beeteɗo Abu Sahid waajorinoma ni Abu Salam yo jomiraɗo welto e golle mabɓe moƴƴere welto e golle mabɓe moƴƴe ɗe an suka e nder galle mon daro yeru darde nde annabi sallallahu alaihi wasallam darino darotono nde ñemba ɗum sabu nulaɗo ene jamnonno ngeloba mun humaɓa fitta galle mun ɓira mbaalo mun fewnita paɗe mun ñuɗa comci mun ñamde e hammadal golle mun foftina ɗum no so tawi tampi unde yaha jeere duggoya jogano hoore muɗum ko soodi ko e jungo mun walla sawa ɗum e ceɓal wutte mun nulaɗo ene haktotono ene hokkanno jungo galo e basɗo fof omo hokkanno ɗum jungo suka e mawɗo fof ko kanko aɗatono salminde kala mo fotti
sukaaɓe walla mawɓe ɓaleeɓe walla raneeɓe rimayɓe walla rimɓe julɓe ko nii de gurdam nelaaɗo men Muhammad sallllahu alayhi wa sallam siforino ko kanko rokki aduna o ñemtinirgal timmugal taw kadi ko moƴƴal so goonga oɗon jogii e nelaaɗo ñemtinirgal pattam lamiwal wonande oɗon jogiiɗo njortoɗo Allah jogii ɗamawu e ñalawma darga tawi kadi ina anndi Allah no feewi ko heewi e ñiiɓal ƴeewe simore capantati e tati aya nogasi gooɓiijo e deftere ceerno meɗen alhaji Boubou Sangon e sawtowol musidɗo moɗon Badji Mamadou Ba. Allah jarama on jarama bandiraɓe rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe mi yetti moni kala inde mum moni kala yettori mum ndeɗo wonata yewtere meɗen naybire sen jumani ɗum noon on calminama on juurama yo kisane nema Allah yo wone men ha wawtugo wongo so jomiraɗo haaji inchallah.